jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe heetiɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Pini TV en garti e kattande jomiraɗe subaka hande o gam yettinan ɗon ko sifa e kelle gadane e jaydiyeji leydi Sénégal joni palen koye jaydiyeji ɗi talata jeeɗiɗi lewru jeeɗiɓiru hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom ko sifa e kelle gadane e jaydeji leydi Sénégal eɗen poɗɗoro e jayde quotidien le quotidien kamɓe musidɓe men jaydiyankoɓe ɓe garti ko e ngal ɗon potital hakkude laamu ngu kam e syndicat ji leydi Sénégal ɓe kollitino wonde kay caggal nde syndicat ji ɗi kollitino ine ganni yuɓɓinde grève e nder leydi ndi ñande sappo nduɗo lewru ndu gonɗen ene woni tan de ɓe kolliti ko laamu ngu irimaɓe nde ɓe jartinta kono noon kamɓe oɗo saaha joni ɓe kolliti kay koɓe nanguno ɗo ko ɗon tan ɓe nangi koɓe jogorɓe wadde on ɗon grève kollitino wonde kay réunion cakkitiɗo woni battidiɗo ko yiti on ɗon haali ene tijja ñande alkamisa nde ɓe mbawa yewtude beele nanodiral ne wawa tan ñeede holno wiiri jande woɗɓe kay yiɗɓe nanodiral dañe koko yuti alhaali exploitation miniére toon to diwan mo Matam ɓe kolliti kay wonande e cadre uji région mo Matam kañum kay erima ɓe ganduɗa kañumen goni laamu ngu nde gestion o rewnete lawol hano hannirta nete gartam ɗon wawa artude ɓesgule ɗi woni ko waɗi gardidi natal muɗum ƴeewoyen jeyande point acti kamɓe noon ɓe garti e ko yuti on ɗon fannu ɓe mbitande ko hoore jagorɗo Al Amin Lo kañum kay oɗo saaha joni yiiɗi wadde accéléré on ɗon cadence beele ɗen ɗon golle kala dartinoɗe ene mbawa ɓamtede holno wiiri kam musidɓe jeydiyankoɓe kono noon jeyde nde arti ko yuti e alhaali konngudi o mo ganduɗa kañum woni docteur Abdourahmane Diouf mo ganduɗa kay suuti ɗum ñalawma hanki o ɗum koko yuti e alhaali mo ganduɗa kay kañum woni RFM matin o hollitino wonde kay so tawi kay hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye darni kan ɗon landa warti noon o wi komin mbawa hokkudema décret gona e gollade e gollanade goɗɗo ɗum woni ko waɗi e gardidi natal mabɓe kam musidɓe jeydiyankoɓe kono ni kadi ɓe garti e holko jogori wonde janggoɓe ɓe ganduɗa kañumen goni DG ji e kam e PCA ji hani eɓe ɓe ganduɗa kañumen goni secrétaire généraux ji ɗum ko caggal so tawi kay on ɗon parti woni kanno landa ka hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye darnama holno wiiri e jayde koye on saaha noon jeyde L'As quotidien e kañum naati dingatal ari wi aha kay hay ɓeɗo kay ɗeɗo jaggue ɓe ganduɗa kay so tawi kallo darnama holɗo ɓe jogori hedde beele koye Diomaye ɓe jogori wondude walla ɓe jogori yaade ko toon to Sonko ɓe mbaɗi toon noon natal omo ganduɗa kañum woni Cheikh Tidiane Dièye wondude omo ganduɗa kañum woni Moustapha Bamba Guirassy kam e Déthié Fall hono wiiri kam musidɓe men jeydiyankoɓe kono noon ɓe garti e yidde laamu ngu walla saaha kay ko wadde effacé woni tan momtude ɗin instruction ngaji ɗi ganduɗa kay Ousmane Sonko gonnuɗo to hoore jagorɗe ƴettino ɗum ko yewti alhaali ɗin ɗon golle ɗe ganduɗa kay ko projet ji laamu ngu dartinanoɗi hono wiiri jayde kono noon kam musidɓe jeydiyankoɓe ɓe garti ko yewti alhaali mo ganduɗa kay kañum woni jogorɗo wonde lomto omo ganduɗa kañum woni Pape Thiaw e dow gartingu kippo guendijo leydi Sénégal caggal on ɗon fiasco kam e ɗinno scandale uji ɗi ganduɗa kay teskanoma toon to ganduɗa kay kañum woni to ganduɗa kañum woni toon do lajjidente Amérique guel ɗon kawguel windere jayde ɗe ganduɗa kañum woni wiyetende l'observateur jayde groupe Futurs Médias nde kamɓe noon ɓe garti koko yuti alhaali on ɗon ɗen ɗon caɗele walla ni kannon gonka mo ganduɗa kay kañum woni Khadim Ba mo Elok Afrique ɓe mbitande komo ganduɗa kay kañum woni Khadim Ba oɗo saaha kay ko wiyete ko so tawino ko limore wiye limore nde fuɗɗima ɗum ko yuti alhaali rebondissement on ɗon judiciaire ko yuti e gonka makko toon to suudu dumirɗo hani eno nanguira ha on ɗon lettre mo ganduɗa kay woni on ɗon ɓatake mo ganduɗa kay avocat ji makko neldi ɗum ɓe ganduɗa kañum woni administration des douaniers mo leydi Sénégal ɗum kala ina tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetende e jayde groupe Futurs Médias nde woni l'observateur ƴeewoyen jayde source a kam musidɓe jeydiyankoɓe ɓe garti ko yuti alhaali on ɗon suka élève mo ganduɗa kay ko balanoɗo baccalauréat toon to Wourossogui e wiide jayde nde on ɗon suka noon caggal nde o heɓani on ɗon bakka o wattidi ko weddade hoore makko e woynu woni tan nadde woynu o warti ɗum woni koɓe mbaɗi e gardidi natal mabɓe kam musidɓe jeydiyankoɓe jayde source a kono noon jayde nde arti ko yuti e alhaali e caɗele ganduɗa kay teska ko yuti e ganduɗa kay kañum woni toon to diwan mo Thiès ɗum ko caggal on ɗon ganduɗa kay kañum woni audit mo ganduɗa ko foncier mo ganduɗa yuɓɓinanama ɓe kolliti noon ko yuti alhaali e lotissement hani e nder région mo Thiès kam e Dakar hani toon to Saint-Louis ɓe gatti noon eɗen noon caɗele ganduɗa kay ko teskade toon ɗum ji sababu noon kam musidɓe men e jeydiyankoɓe ɓe garti hen ƴeewoyen jayde guendire nde Le Soleil kamɓe noon ɓe garti ko yuti alhaali tan ɗon caɗele e guurade ko yuti alhaali ganduɗa kay kañum woni cumuji teskade kala saaha e jeereji ɗi ko noon kadi
inondation hani e mabbugol woni tan jangol kuɓeje ɗo etende leydiɓe kolliti kewɗo saha joni ko caɗele kewɗe noon woni ko wuuri leydi ndi to banggue nden kay kisal wonande kay besguli ɗi mbiya sababu noon kam musidɓe jani ko ɓe garti noon ɓe kolliti kay wonande kay gueɗe ɗe oɗo saha kay laamu ngu foti ko darade hen darde fayodinde hono no wiiri e cayde nde te jehen ƴeewoyen e jayde réveil quotidien jan réveil quotidien noon kañum arti kuyuti e alhaali konguɗi o mo ganduɗa kañum woni Aljuma Sow mo ganduɗa kay sutidi noon konguɗi Aljuma Sow mo coalition Diomaye président kanko noon arti holliti kay o holliti noon omo ganduɗa kañum Ousmane Sonko o wiide makko Sonko ko joni tigui holliti yimɓe hol gonɗo Ousmane Sonko yeeso makko o gongre gongo ko joni tigui woni ko anda hono wiiri kam musidɓe jeeniyankoɓe kono noon kadi ɓe garti e dindon lotissement ji ɗo ete lamorko ngo Dakar Thiès ha toon to Saint-Louis ɓe mbi ko laamu ngu kañum kay waɗi accéléré la cadence nene waɗa levé ɗindon suspension ngaji ganduɗa kay Ousmane Sonko e laamu ɗum woni laamu yewtu ngu mbaɗino ɗum kono ɗum ko kam musidɓe e jeeniyankoɓe ɓe garti ko yutti e alhaali ouvrage di Azer omo ganduɗa kañum woni hoorejo leydi ndi kañum kay woni ko waɗi félicité omo ganduɗa kañum woni Bachir Fofana hono wiiri jayde Rewmi quotidien kañum arti ko e konngudi omo ganduɗa kañum woni Aljuma Sow ko juuti alhaali Ousmane Sonko kam e lande Pastef e wiide maɓe oɗo saha kay lande Pastef eɗen mbawi wiide ko helini ko waɗi kelenɗe hono wiiri jayde ɓe mbi caggal omo ganduɗa kañum woni Fifi Diakhaté mo ganduɗa kay yaltinama e on ɗon groupe WhatsApp mo ganduɗa kay kañum woni Pastef kono ne kadi omo ganduɗa kañum woni Houreysi Thiam kañum nene yaltinama hen ɓe gatti noon e konngudi omo ganduɗa kañum woni Aljuma Sow ɗi suuti ko fewde to Ousmane Sonko holli toon kanko omo ganduɗa kañum woni Aljuma Sow holliti kay omo ganduɗa kañum woni Ousmane Sonko ko joni tigui holliti yimɓe e yeeso muɗum gonga hono no wiiri kam musidɓe men e jaydiyankoɓe ganduɗa kay kamen woni e jayde Rewmi quotidien jayde enquête quotidien kañum arti ko e ɗen ɗon caɗele teskade e kan ɗon lande ganduɗa kay kañum woni e lande PS ɓe kolliti noon oɗo saaha kay ko caɗele tigui rigui woni ko teska hen ɓe kolmi wiide maɓe noon beele lande ka fayani e ganduɗa kay kañum woni ko ganduɗa kay caɗele ɓurɗe fakidde woni tan beele ko fayani e danger ko ɗum woni ko waɗi e gardidi e natal muɗum kam musidɓe men e jaydiyankoɓe ɓe gartini kadi e ko yuti alhaali barode teddugal leydi Sénégal ɗum ganduɗa kay kañum woni on ɗon tournoi de qualification coupe du monde taw noon koto sengo basketball ɓe kolliti wonde kay barode ɗe kañumen kay goni ko mbaɗi carton plein hono no wiiri kam musidɓe men jaydiyankoɓe jayde li quotidien kañum noon arti ko yuti e alhaali ɓe mbitande ko caggal Thiès ɓe mbitande ko audit foncier Dakar kam e Thiès ha toon to Saint-Louis ɓe mbi ko gouvernement o kañum kay woni ko waɗi passé à vitesse supérieure hono wiiri ko musidɓe men jaydiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni jayde wiyetede e jayde ganduɗa kañum woni li quotidien ko noon kadi ɓe garti e nden ɗon haaɗide nde ganduɗa kay jagoɗɗo leydi Sénégal kalfinaɗo njulagu waɗi ɗum fewde ɓe ganduɗa kañum goni yeeyoɓe ndiyam taw noon ɓe jeyat ɗum koye ɗin ɗon sachet ji ɓe mbaɗi jettinago noon mo jagorɗo o fewde e mabɓe hono no wiiri kam musidɓe men jaydiyankoɓe jayde record quotidien ɗo guddirten roɓino jaydiyeji meɗen jayde coftal ɓalli nde kañum noon arti ko holko jogori wonde janggo omo ganduɗa kañum woni Pape Thiaw e gardingu kippugueldijo leydi Sénégal wiide mabɓe noon beele Pape Thiaw ene jogui woni tan ene foti accede heddo e dow gardingu kippugueldijo leydi Sénégal totte on ɗon chance muɗum ɗimmo walla ala Pape Thiaw o foti ko ittede e dow gardingu kippugueldijo leydi Sénégal ɗum ko namdal ngal ko waɗi ɓe ganduɗa kañum goni musidɓe men jaydiyankoɓe record quotidien ko ɗon dewten namnoren ɗon namdal meɗen onon ne yeeɓiyankoɓe kam e daroɓe Ayaw Pindi TV holno jiiruɗon hunde nde beele Pape Thiaw foti ko ittede e gardingu kippugueldijo leydi Sénégal walla o ɗaccete ɗon ɗum ko onon jabtoto ɗum e commentaire uji ɗi bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw Pindi TV gasi ha laabi ceerto ko ɗum ɗon komin kemnoro min ade ko sifa kede gadan yoga e jandeji ɗiɗi Sénégal adi meɗen e ɗin roɓinde jandeji wonata ko janggo soko wiɗi keno ɗo e nden min bon jokke ɗoftade kam e rewdade programme uji ɗi Pindi TV so 13h yoni mami jotto ɗo gam yettinan ɗon kabaruji moɗon e demgal Pulaar so yi ha 19h yoni ma on keb yewtere moɗon wiyetede lewlewal communication yaddude hen e komo gu lewlewal communication adi meɗen e roɓinde jandeji ko janggo wonata soko wiɗi keno Allah jarama on jarama.